mi salmina ɗo ado jamaa o haray jawde ɗo so ngo hino nanade mi profita ɗo mi salmina ɓe farana ɓe mi fuɗɗo kumandi kura kumandi koro mi salmina ɓe sankaram ɓen fo ko raɓɓiɗi ko mi yekkitali kañum kadi ɓe fasiya ɓen ɓe salminama mi salmina ɗo kañum kadi ɓe sengo sigiri ɓen e yekkitay suvan fi maɓɓe kamɓe kadi aray ɓe salminama fulaya ɓe wontirɓe ɓen maleya fulaya ɓe fo aray ɓe salminama Touba Mbacké, Béni le son est bon. Caravane AG, Koufalei. Balde Bolé, le son est bon. Hadja Kadija Gaya. Alpha Ousmane, Diallo, Bindi. Oui, le son est bon. Misalmini, ma misalmini kadi be Kimme Tongo ben. Mie Gitali ben Yuri aben. Mi Hamma kadi Sengo Kubia, misalmina do. Be Mataka ou ben. Misalmina Kanyon kadi be Heriko ben. Are be salminama. Ɓe dombi ɓen ɓe salminama ɗum koye nder labeeri ndin mi salmina ɗo kañum kadi ɓe sangareya oui vive le frappe vive le frappe aray onon kadi on weltanama Sadia Liou Ba donc aray ɗen fuɗɗade ɗon heɓi 1000 personnes auzubillahi samiel ali min alcheitani rajim bismillahi rahmani rrahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli rabbana allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman nafi'an waj'alna lilmuttaqina imama wa yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u adh-dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil 'alamin اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد هر موسيقى يبي كلا ونا بيتين تو ديدك ديرول دو مي سالمي تيكي اون مي جارني اون مكلا اند مودون اي يتوري مودون مي توري كي الله جون يورمين دي اون يتو هراكو جام اي كيسي ووني كو هيري مودون نوكو كلا كا وندون اي ساي كلا مو وندون اي مودون فون دو كا وندين اي تين تو دو ديدو هر ساكي تي موجا يوترين دين تيمبي مدينة كو فوتت ادون كو deka haray mi salmini ma mi salmini kadi ɓe timmi madina ɓen fo mi salmina ɗo ɓe sonke ɓen mi salmina kadi ɓen ɓe bami kure mi yekkitali kañum kadi ndingelande modi ko raɓɓiɗi kon mo kala inde muɗum e yettore muɗum salminama haray ɗo joni ɗe wawi fuɗɗade yewtere meɗen nden tawde hande ɗo ko toɓɓe ɗiɗi e kuntoy woni ko jogiɗen ɗo est ce que noon taw haray partagé moƴƴa no mi wiri noon on ne a 1300 personnes wonɓe e ndarude hino ƴewde kañum kadi partagé moƴƴa si fuɗɗode yewtere nden nde tawata eɗen fondi hannde ɗo en jutintade fi noon yo wawa wadde ɗum ɗon haray partagé heɓe nombre mo faalaɗen on yewtere nden toɓɓe ɗiɗi ɗe tawata haray ko ɗen jogiɗen hannde ɗo e kuntoye muɗum ko jokkiɗon kon haray toɓɓere aranere nden nde tawata haray partagé taw moƴƴa ɗo direct on no mi wiri noon si fuɗɗoɗen ɗo tigi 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 yewtere nden mahi mahi partagé partagé 1400 personnes 1400 personnes c'est suffisant fi en wawa fuɗɗade yewtere meɗen nden ara noon ko koko tawata aray on yi récupération wonɗo e wadde ɗo kaɓe woni e wiide wondema banque mondiale on ino acci tan ndi lagginne mbuuɗi tawɗi ɗi ɓati 1 milliard de dollars américain haray récupération ino e ɓawa muɗum kon ɗum woni koɓe yeyataki on ko jokkiɗi mbuuɗi ɗon ko ɗum haray woni ko yewteten ɗo fi muɗum ka toɓɓere aranere ɗinɗi ɓe suuɗi ko ɗi woni ko yaltinten ɗo fiwata manipulation on yewka koye meɗen fuɗɗoɗen haray dukuturnade seytinana ɗo banque mondiale o ma communauté international o ma ɓe faminanayi wondema o régime d' exception ɗo ko régime tawɗo haray o jaɓama sur le plan international deuxiéme point mo yewteten fi muɗum ko o vidéo mo tawata o yi goɗɗo eno jogui samaro hi mo e nder laakum himo yewta ɗon fi sadaka mo tawata haray o itti kongim polémique wi ko ɗum woni haray haala haala wi ko jokki ɗum ɗon kon ko on ɗum haray waweten famude ɗum ɗon landal ngal noon ko est ce que noon joni haray CNRD on ɓe woni huluɓe ha tawata ko ma kadi ɓe yiltito eɗen kuuɗe tawnoɗo eɗen andi laamu feƴƴinon ngon kadi maɗi laamu dundarankeji fo fuɗɗi e firawna haray no gollitira ko ɗum woni landal ngal toɓɓere tammere nden ko ɗon kuntoye toɓɓe partagé moƴƴa on ne a 1800 personnes 1900 déjà naati partagé moƴƴa moƴƴa noon ɗo par ce que eɗen fala heɓude ɗo objectif jano sendidiren guɓe e condi no woni noon haray ɗen andi o direct meɗen ɗo hade waɗanno ɗiɗi yewtugol fi makko toɓɓere tammere nden ko o rapport mo tawata haray en heeɓi audio fi muɗum e mi sikki alarbare nden kako hin alarba o ma ɗum tala taw mi waɗannoon ɗon rapport on sous forme audio tawɗo haray ko vidéo kañum kadi
commenten do hande seeɗa fi muɗum e jaabo on ɗo kañum kadi question ji ɗi tawata haray ɗo landi par rapport e o frappe mo moƴƴinɗen ɗo mo tawata on haray buye muɗum addi message ji fi ko honno haray ɓe wawirta tawtude frappe on. Woɓɓe kadi landi est ce que frappe on ina ko ari ko ballagol CIFD ka hara o frappe ɗo ko ari ko dartagol FNDC e kala ɗin tawɗi haray no inna ko structure ji e plateforme ji fewɗo hande ɗo. Mi profita ɗo mi jaabo on, profita kañum kadi haray udditana on dambugal ngal ɗo fi onon kadi on wawa wadde lande ɗen ɗe tawata haray no jomodiri ɗum ɗo. Gawlo Guy aray a salminama, Koufali salminama, Aliko Dangote modi CIFD wontirɓe ɓen fo Sengo Côte d'Ivoire aray on salminama e yeggitali kañum kadi ɓe Sénégal ɓen. Haray mi toriki Allah newnan ɗo en haray en heyɗintinde jonde meɗen ɗo sakite moƴƴa yewtere nden. On Allah newnan ɗo en yen heyɗintinde jonde meɗen ɗo, yo newnan en seeden ɗo e hoore jam ɗum taw ko goo. Ɗimmel muɗum kañum kadi kanko Allah taw ɗon o addi ɗo o waɗani en koka tintudeten ɗo yewten fi muɗum. Ɓen tawɓe haray no mari ande, no mari mapulleji, no mari suno. Mi toriki Allah yo Allah sabinɗi nde yewtere nde mi waɗata ɗo nde ɗon iwa ɗo hara ɗiɗo fo o ittiɗi. Mi toriki Allah yo longinan konko hawridi e sawaba, mi yewta konko ɓuri e fewude, konko ɓuri moƴƴude wonde e nafa aduna e lahara. Mi toriki mo kadi kanko Allah yo famin on konko ɓuri o moƴƴude, o newnana en fo hutorgol ɗum ɗon e ko ɓuri yiɗude e ko ɓuri yarlade kadi. Amin ya Allah. Si ɗum ɗon no waɗi hara yette mo kanko ko kanko woni ko moƴƴi e meɗen hayso en cobali lan. Si tawi no hara ko axe muɗum waɗi konko tawata kon haray no hasika waɗa gogo taw ko tawata kon neɗɗo on hina timmuɗo, haray onon kadi o wawa lellitanade en konko lilli. Anditen noon haray si faljere waɗi haray ko seytane woni ko faljinimi. Mi torike noon Allah yo woɗɗimo e meɗen o waɗa nantodirali e koko wonɗen e tindude ɗo. Amin ya Allah. Haray mi salminima Sarata Ba ɗum ko amigo, mi salminiɓe telimile ɓen fo Kebu Senta Monoma Balaya haray on foppo on salminama. Eɗen fuɗɗade ɗo mi yeggitali kadi ɓe kallambam ɓen, mi hiwro ɗo kañum yummiraɓe himɓeɗen joggui ɗo wontirɓe Sengo États-Unis tawɓe ɓe mapantolam moƴƴa noon ko ɓe kallambam. Mi anda inde maɓɓe nden, kono haray ɓe salminama ɓe weltanama. Haray ɗen fuɗɗade yewtere meɗen nden ɗo. Mi anda ɗo sayra en fuɗɗo to taw divers ji ɗin annatan dañja ma on hewtude e si en yahay direct e sujet ji ɗin. Toɓɓere meɗen aranere nden haray en fuɗɗorto ɗo o rapport mo tawata on haray kaka divers ji o jeeya sakite moƴƴa yewtere nden. On ne a 2500 personnes ko combien de tawa ɗen gibi haray fuɗɗiɗen direct meɗen on ɗo. Wawata lan yaltitande fewdo ɗo nini, si tawi yimɓe ɓen ɗuuɗi tu wonde haray mi wawata yiide ɗum ɗo. Mecca Solano tien sakite moƴƴa yewtere nden, kala arɗo hewti tawti e nder ɗo haray ko waɗata taw yo sakitu yewtere nden taw si fuɗɗoɗe yewtude. On ne a 2600 personnes ino ƴawde. Haray on weltanama on jarnama ɗum ɗo wiɗen haray on yi o rapport taw ɗo on ko sans surprise no wirnoɗen noon ɗen andi ñande noga e jeetati ɗum ko tene feƴƴunode nden ɗo. Mission conjointe CDAO ONU arno hewti lagine toon fi argol tinto anda ko honto lagine fewndi e transition on particulièrement CNRD. Kono yi malheureusement kono ɗum ɗon feƴƴirno ɓe ari ɓe wawali waɗude ko addiɓe kon fo, ɓe ari kadi ɓe tawi ko ɓe accirno CNRD on yo waɗu kadi ɓe tawi fokkitiraka ngol lawol ɗon. Donc e wiwno noon ɓayaray ɓe hooti ɗon wodo e rapport arowo, si feƴƴi kadi o rapport ɗon kañum kadi en yewtoyay, si feƴƴi o rapport ɗon kañum kadi ko sanction ji ɗi woni ka jokkata ɗon. Haray noon ko honɗum hanuɗen famude o rapport ɗon, wirnoɗen noon ko piiji tati. Piwum ara noon kon ko wonde maɓɓe yii lawol ngol CNRD jokkingol hina lawol foccingol na lawol welgol fi. Mi profita ɗo noon mi lando en ɗo question ji ɗiɗi ɗi tawata haray ɗo wawi jaabitade ka commentaire. Ko honɗum woni lawol ɓurgol raɓɓidude ngol hakkunde nokkiji ɗiɗi? Ko honngol woni lawol ɓurgol raɓɓidude hakkunde koɗoli ɗiɗi? Ko lawol honngol kadi ɓuri woɗɗude hakkunde koɗoli ɗiɗi? Miɗo andi arano on hino weli jaabade ka faamu a hakkille e pinal, kono ɗimmo on hino metti jaabade. Wiwɗen aranon ɗum ko honɗum woni lawol ɓurgol e raɓɓidude ngol hakkunde koɗoli ɗiɗi ma hakkunde piiji ɗiɗi? Lawol ɓurgol woɗɗude ngol kadi hakkunde nokkeli ɗiɗi ma hakkunde koɗoli ɗiɗi ko honngol? Si tawi ɗo wawi piwde misal kadi haray ɗo wawi jonnude. Donc CNRD on ɓe tawi hina e lawol foccingol ngol ɓe woni, ɓe ndaari kadi ɓe tawi CNRD on ɓe ala e ngol lawol tawgol ko ngol ɓe landano. Ko ɗum woni ngol lawol tawgol ngol ɓe organisé élection e nder 6 mois ji ɗin ɓe jonnita laamu ngum ɓe hanu ɓe jonnede. Ɓe tawi noon non seulement hiɓe haɓidi e ɓen duwaɓe cippirede fi jonnegol laamu, ɓe tawi kadi wonde maɓɓe ɓannanaki wiwgol ɗin 6 mois ji ɗi timmay. Précise noon hande ɗo nous sommes le quoi, nous sommes le samedi 5 mars 2022. Ko ɗum woni haray gibi coup d'état on waɗi le 5 septembre 2021, hande timmi exact
to man lebbi jeego gibi o kude tawadi ko dum do happo wonno ko be wadana na donc toppere dimmere den ko konko tawata kon kadi be yi leader politique be tawbe ben haray hande do ni hibe sompa hibe jokka ko tawata be tawi dum do hinno nanditi e tawgol haray ko saria sengo wona wadede hore mabbe be landi CNRD wonde ma haray si dum don waday be salaki saria leydi din ko yo rewne hore ben tawbe saria no hana rewne de mudum kono ko lawol foccingo gol hana jokkede harana wadirgol dole sifano be warri non be watti don non kañum kadi hon dum wonde ma haray lagine koy jonnube chronogramme dans un délai raison dans les meilleurs délais ko dum woni dum non ko buri e yawude ko ngara yobe jonnube dum non do non be hoti en yi rapport on mo tawta don on ngide ngandi ko jokkata don on ko sanction ji jonnon fi en famu moja udditen do fuddo de yewtere meden de mi fala yon hedito do ko tawata kon parce que wobbe haray no landade do kon dum wonata din kes kon dum wonata din sanction ji din sanction ji kadi kon dum woni ko di wadata parce que haray no wodi wobbe sikku be haray ko ko sanction wadete do dum wata battinde goddum mi wada do non pause on do rapidement mi wada do une petite précision par rapport au radio espace monde yewtude do fi mudum sikku be ben wonde ma haray ko personnalité lamine girassi wona yanede mudum haray don on ko yon famu moja na lamine girassi wona yadanede déjà taw wodi goddo e gollanobe radio on mo tawata mi wolata inde mudum noddudo men min particulièrement mi yewtidi e makko oni yo men andu lamine e groupe modum on adafo be cippirani démocratie on sakite moja yewtere de wonde ma haray do hande feewa ka tawata ko cippiro ko wadani ko fo démocratie on hande do en jodoto sompa gol mo kanko kadi e yanay makko bin haray yen accitu mo jokke goddi go précisé non wonde ma lamin taw wonande ben taw be haray no andi lamin girasi ko neddo taw do no andira bernde mojjere dum don on goddo wawata yeddude dum no ide ngandi kanyun kadi e saygo hewtuno do fewndo laamu yanugungun o sompano do hatay hande kadi tanaji jokkudi modi dum non tu yoni no fi ko tawata wadaay mo rekila kon woni din der hitande woter men journaliste makko muti han joni o humpitaka fi mudum mo beynata Sherif Diallo e der hitande wotere den cameraman jo makko yeyi wadi accident o mayi hande do himo jokki mo dankade be ngure on don den modi sonjaaji din di tawno fo o hebi on tuma ko duududi de ngandi o darti din non kono dartande makko den e ken e kude ko woni wadde kon kalli wiuden do hande na personnalité makko on kanko wona attaqué de mudu ko radio makko on ko woni e wadde kon groupe de media makko nyande o sanzi dum do wo en sanzai kadi arten ka wonno den don ko mande kanyun kadi wonde hollude jama wonde masina madu o boycott ko ha on to boycott ino wawi wadude effet gentito den do non arte non joni sujet meden on itten pause on kum gentito den do sanction wadano don e mali parce que wi fewno do nini ko honto wawi den darude jette misal ka lawol gol fokkito den gol anden kadi CNRD on ko honto fokkiti ndaren transition wondo mali o mo tawata on o fuddino ke depuis 2020 hande do ni hebi duubi didi kibi on transition fuddi ko on wonno ko CDA wanno sommet précisément do non sanction ji din di yanoyi wo nyande be wado somme ko dum woni nyande be fotita de ngandi do ko nelanobe ari lagine be hoti taydo be wada contrandi sakite moja yewtere den be wada no e contrandi be nelunobe be hande kadi non kala be lambe laminobe lamibe leede CDA woden be immoto be ara be fotito ya nokku go be halda non hande kadi joni hin ko nelano da kon wada no yaka hunno ya noka be be nelano da e mudum joni haray ko dum do woni ko jetta dernier sommet mo be wanno on do gentite do kon dum wonno ko yewtano ton e hore mali kon dum non kadi wonno ko jokkuno do isoler le mali pour le contraindre à revoir sa copie. Réunis au Ghana, les dirigeants de la communauté des États d'Afrique de l'Ouest rejettent la dernière proposition des autorités maliennes, le retour à un pouvoir civil dans 4 ans. Autant nous sommes conscients de la complexité de la situation de ce pays, autant nous pensons que toutes les réformes politiques, économiques et sociales visant la refondation du Mali ne pourraient être conduites que par des autorités démocratiquement élues. Voilà, wade ndo taw pause mi fira na ndo bay nafo nanata français on ko hondo woni ko o yewtudo do taw do hande do na kanko lami dum do ko Marka Kabore, Marka Christian Kabore. Ko dum do mi sikki woni dernier sommet mo yi o tawa e mudum adobe itude mo kalamu ko kanko wonno ko lamino Burkina Faso ko wi ka der yewtere makko do wondema be fami e ka gandal mabbe kadi wondema kala konko innete moƴƴintingo leydi si tawi ndi heɓi ngakkuma hindi mari sonjaji konko tawata don on fo mali en be ben autorité malienne on wi ko sabu dum don be woni jodorde ka lamu
ɗum ɗon fo wawetake waɗede tawa ko régime d' exception waɗata ɗum e mana taw ɓe ɓe gina laamu woni ko joƴƴiniɓe na jama o famen ɗon ɗon hande ɗo CNRD on ko ngol laawol ɗon woni en e udditande ko ɗon kamɓe kadi ɓe woni arde o yii taw ɓe fuɗɗike wiide ɗo wondema laggine hino menacera terrorisme famon noon maali argument mo gente malien on jooɗodi fiwugol wondema ko maɓe jonne duuɓi joyi ko konko tawata maali hino mari probléme de djihadisme hiɓe mari probléme de terrorisme ko laɓɓiɗi ko raɓɓiɗi kon aray noon wiwnoɗen contexte e kadi han joni ɗe wiɗin ɗon contexte malien on e contexte guinéen on hina o goto ɗum ɗon haray famotiren sengo ɗon taw moƴƴa finon yoɓe heɓu kamɓe kadi ko ɓe wawata justifiirde joɗagol maɓɓe gol hiɓe mari laawi buy ɓe mari lowe buy ɗe ɓe fala rewde e muɗum no tawa eɗen lowe créyugol insécurité ka leydi ha tawata innete hande kadi exemple guinéen on e exemple malien on ɓatodiri donc ko ma yora paɗeɓe jooɗo ka laamu jaaboɗen ɓe noon ɗon ado en ɓeyditen e koko tawata haray o someɗo o président ancien président guiné burkina faso on wi'i ko wondema hina autorité de transition kipata ɗin ɗon piiji fo watten ɗon noon soldat siɓe ɓen golle maɓɓe ɗen justement ko hiwugol leydi ndin hiwirande konko iwrata ka yaasi hiwa kadi yimɓe leydi ndin ɓe wonɓe ka leydi e piide misal o kidnapping ko wonno ko woni wadde ɗo coupeur de route en e o cambriolage ji attaque amen armé e cuuɗi ko ɗum ɗon wonno ko groupement des forces spéciales o moƴƴinano fi mum landaki kadi yoɓe wonu e hoore leydi fi yoɓe wawa wadde ɗum ɗum laamiɗo wo laamiɗo ko ɗum ɗon kamɓe ɓe hani waɗugol donc ɗum ɗon wawata wonude ko lamitorte fi yoɓe innuɓe jooɗoto continue noon ɗo kañum kadi e ɗinɗi tawata hiɓe eɓɓi waɗugol fi yoɓe wawa jooɗade ko wiwgol ngol wondema refondation de l'état e mana leydi ndin tellement ke ndi woni hari ndi jiiɓe ke ndi boni ko ma kamɓe ɓe jooɗoɓe jonne happu juutuɗo fi yoɓe wawa wadde ɗum ko ɗum ɗo wonata argument ji maɓɓe ɗin sakite moƴƴa yewtere nden on ne a 4100 personnes continue en noon yewtere nde kañum on somme ɗon ko yewtano kon ɗo e sanction ji ɗi noon fuɗɗade parce que la junte au pouvoir au Mali n'a pas l'intention d'organiser des élections en février prochain, la CDAO entend sanctionner durement le pays en décidant la fermeture des frontières avec le Mali, la suspension des échanges non nécessaires, des blocages d'aides financières, le gel des avoirs du pays auprès de la Banque centrale des États d'Afrique de l'Ouest et le rappel d'ambassadeurs. Ces derniers jours, l'organisation et les autorités maliennes avaient multiplié les discussions. Pour Bamako, le calendrier prévu était intenable en raison de la crise sécuritaire. Elle demandait initialement un délai de 5 ans avant la transition au pouvoir civil. La CDAO pousse, elle, pour une transition rapide. L'organisation régionale avait ainsi décrété un embargo contre le Mali après le premier coup d'État en 2020. Les sanctions... Voilà. Dartoren ɗo taw si aren noon e sanction ji ɗin sakite moƴƴa yewtere nden ko ɓe inni nder ɗo ɓe ndaari ko ɓe waɗiɗi o somen ɗo précisen o somme ɗo ko e mois de janvier waɗi ɗum ko lewru janvier ɗum ko ɗum woni ɗo joni heɓi lebbi ɗiɗi gibi o somme waɗunoɗo ɗo mo ɓe décidi ɗon sanctionnugol maali yiltitonen noon e contexte on si kudeta waɗi ko honɗum honɗum waɗata kudeta si waɗi wonde ɓe waɗay ko ɓe innata kon suspension ɓe watta ɗon kadi ko wiyete kon sanction ɗum ɗon ko si ɓe ɓuri ñaaɗude si ɓe ñaaɗa moƴƴa ɓe waɗa ko innete kon tun suspension se ndaari ɗo en yiltitike ka lagine on ɓay en waɗi kudeta lagine waɗano ko innete kon suspension e mana si lamɓe ɓen no arde fotta sifa o somme ɗo guine tawetake e makko si hande ɗo ninini no innede sommede chef d'état ɓe lagine invitetake e muɗum par ce que no considéra wonɓe ɓen ka laamu ɓe aruɓe wujji laamu ngu ɓe jeeya laamu ngu sabandema ɗum ɗon haray ɓe innete hinaɓe fréquentable ma ɓe innete haray hinaɓe yewtideteɓe ko ɗum ɗon woni première étape on si yehi noon ha feƴƴi on étape ɗon ɓe waɗoya noon hande kadi sanction sen ƴettiɗo misal en piidi hakkunde lagine e maali maali ɗon andi fewno ɗo kamɓe ɓay ɓe naatino ka sanction ji frontiére ji maɓɓe ɗin hino ferma ɗin noon frontiére ji maɓɓe fermanoɗi ɗi tawata ɗi fermama lagine inni kañum fermantaɓe ko ɗum ɗon wonnata hino tawa e ɗin mesure ji wiyeteɗi ko sanction no tawa kadi e koko innete maali sanctionnama ko tawgol ngol hande kadi mbuuɗi e jawle ko hewtata ka maɓɓe kon hande kadi ɗin ɗi naateta nder ton e piiji busɗi tawata on nani reportage on ko yewti ɗo fi muɗum continue no joni reportage on fi en faamu enen ko suspension tun waɗa ɗen sanction ji ɗin fuɗɗaki kon ɗum noon haɗi sanction ji ɗin fuɗɗo ko par ce que ɓe inni awa joni no woodi ko waɗa ton no tawa e ɗum ɗon accitugol on tuma
Monsieur Alpha Condé be itaka o jogado ngo dumbado dum dum be wadi no tawai din sariyaji di tawno be wibe ontuma ko organize gol election ji e der lebbi jeego dum do ngay yewtino ka feddi do ko ndu wadi ni siko lebbi jeego en jonni ko lebbi didi e lebbi didi e lebbi didi ko ndu wadi te lebbi didi arani din dimmi din e tammi din joni non be jewti ke be tari non seulement be do dum don be wawa ta respectude mais en même temps kadi be yi lawol gol be fokkiti gol continue no reportage avait été levée au bout d'un mois et demi contre la promesse d'élection en 2022. Arrivée au pouvoir l'an dernier après un nouveau putsch, la junte menée par le colonel Assimi Goïta estime impossible d'organiser des élections dans le pays. Elle invoque l'insécurité persistante et la nécessité de réformes avant tout scrutin. Voilà. Bye, koko wadi do ko wadi ontuma. Be inno no be joni hari be wadani be sanction ji arano. Di ittita ton inna joni aw men hoytinani on fi on fodi me wonde ma on wada election ji din election ji ko février do di hanono wadugol bay no ngande kadi yaabe tawi din don on organizaka si be fuddi non sanction ji din ndare no joni consequence ko hondun dun do wadi e mali din sanction ji di tawata wobbe go hino yawitade do hande mi fala no yon jenti to moja o reportage do yubbindira mo non e koko inno den do hiden sanction de no media wiwde non processing étape on kanyon kadi ko boycott kadi wonde e wadude do non au-delà do boycott on fi en fuddo toppere men aranere den fi waaw famnonde moja ko ndu woni di mbudi addadi do gentite do reportage wadudo e hore mali ko ndu woni effetji din en mois juste après kadin sanction ji wada précisément do ko mois de janvier sanction ji di wadi hande do ko début mars kono mois de février déjà ko hondu wonno ko mali en be mbaybe landama dun don ko wadi ko e hore mabbe ko hondu wadi effet on gentite. Et afin d'analyser l'impact des sanctions économiques et financières décrétées dimanche par la CEDEAO et l'UEMOA contre le Mali, nous sommes en direct de Bamako avec l'économiste malien Étienne Fakaba Sissoko. Bonsoir et merci d'être avec nous. Depuis dimanche, le Mali vit sous un embargo commercial et financier. Combien de temps ce pays va-t-il pouvoir tenir dans une telle situation? Même si les autorités disent que les dispositions ont été effectivement prises pour pallier aux conséquences néfastes de ces sanctions sur les populations, il va être très difficile pour le pays de tenir au-delà de 2 mois. Et aujourd'hui, malgré l'existence d'une certaine liquidité, il y a également l'effet psychologique de la sanction qui commence à peser sur les populations et qui va être très difficile à contrôler. À titre illustratif, même si dans les sanctions, effectivement, aujourd'hui, les produits de première nécessité, les hydrocarbures et l'électricité sont exclus du champ des sanctions, les populations commencent déjà à ressentir les effets, puisque le kilo du sucre, par exemple, est passé jusqu'à 700 francs CFA. Voilà, donc, on gentite au reportage, donc, wada do, feon do sanction jidin tung, yew, wada immania fimudu. Kono non ngare mi fala yon famo do ka reportage o do si sanction jidi wado yama do joni hore lagine anden taw situation economic lagine mo woni e mudo ngon si din sanction ji aranon di non sanction jidi si di wadi ko kala konko tawata mbudi no fokkiti arangol lagine famo do mo janon toppere men araner nen no tawa e mun ko be innata din don hande kadi di yahanta lagine paske lagine haray no sanctiona rappele non do ko ko din peyiji wondi din ka IEMOA woni ko wadi sanction e hore Mali on non IEMOA ko on tawo won haraka ka bank BCA on be rewi e mudum fi sanction gol Mali bankiji wondi din non ka BCA ko din bankiji tawdi ko din mari kon ko di yubondiri e mun contrairement e lagine ben non fo ko CFA be woni e gollirde ko din don non bankiji yeta hande kadi si par exemple Mali no nyawli institution ji din mbudi ko tawata be droit yobitude sanction ji si wadi din mbudi din gowata ke transferede fi yo welan fi wonbe heditade en ben do no wewa si da mari be ngure mama hida mari chantier ma wondo ka fulawa mo tawata hino haton jini en mbudi fi yo gollu tawa non ko orange money rewata e mum mi wada on publicité don mbudi din hewto yabe ton on non wadano ma orange money on o yete non hande kadi telephone makko on blokama bay non hara telephone makko on blokama hande kadi ko honno wawata warrude fi mbudi yaw hewto yabe gollobe maada chantier on continue be wonbe ton kadi be heba ko be nyama madum si inama do joni ni goddo dépense makko on ko iwata ko leede porto inne non hande kadi mbudi iwata leede porto ara hewto no mo ndare don sonja mo on tigi wawata hebu gollo ko sifa e sanction ji par exemple ido non bay di wadi journaliste yo non landa inna ene
koko dun do wada e hore mali yembe ben ko honnu fewndo do ni woni ko yiwdo journalist yon wi fi kala baybe inni hibe mari hibe ebbani fi mun hibe jogi mbudi ko yoni o inni wo fewndo do ni dun do wawata fejjude lebbi didi haray sonja on wadi o inni e pide misal ni sukkar on fuddi ke sattude fre non non ka sukkar don ni are non joni e context guinee ngon hande do iren andi lagine do ni ka wonden do mois de mars échéance ji tati hino fotti tani en lagine échéance ara non ko tawata kon délai de 6 mois ji din ko e o mois do woni hawritude donc hande do lo 5 timi le budget go din kinna din ko din CNR de jonna donc sanction ji din ara deuxième échéance on ko inna no ko wonde ma procès de 28 septembre o organisete e der o période de premier trimestre ko do woni hakkunde janvier et mars lagine fodu no cour pénal international ou tribunal pénal international wondema dossier de 28 septembre organisé katay non dun don hande kadi organisa ka sanction ji fuddo to yanude kadi hore lagine donc famé don deuxième sanction troisième des choses ko tawata ko échéance on ko mois de mars do don andi be innuno ka yewtere mabbe ka nouvelle an kanyum monsieur Lai Mamadi colonel Lai Mamadi wondema o organisé ko be innata kon assise nationale fi réconcilier gol guinéen be ben andugo sonjaaji di marren din fi on calendrier fi on durée de transition do wado wadede don non kadi ko innano ko cours du premier trimestre ido tati non non hawto dirine anen do ko tawata sanction ji din di yanay e hore mede mais au niveau local tawi den andi lamu yanungu ngon do wadi hangu yani ko konko tawata kon hari en de ibe ha hewti e nokko foro yobike ka tawata hari alaka be yata yeso be wata yiltitade ba ndare hande do devise din a titre d'exemple ko honto di fewndi ka leydi lagine hidi unade donc ko dum woni wondo extérieur do sino wono nabande be ngure mudum 100 euros fi yo yomnube dépension hande do ko mawna ba 110 euros ma 120 euros normalement non si inama devise ji din tipike cioguji din kanyun kadi di tipoto kono lagine cioguji din di burtay woni jawde yiltito den non ka sukkar ka wori do fi mudum ko ide ngandi lagine en tan normal dun do wonino aada haysina aada moyo si suma ye patike ma hewti lagine cioggule din di sattay sukkar on par exemple cioggu mun jawa maro on cioggu mun jawa nebban dan cioggu mun jawa ko rabbidi ko miskino burta tampude miijite non hande kadi di crise ji do tawdi din ko wowdi wadude lagine tuma o sai do hewti wo watten don non crise ji tawdi din don ko hitane den fo wi den e majji watten don non ande kadi non crise mondiale tawdon ko ko nde nawnaare wodi don kon e ko o gere woni e wadde hande do Ukraine e Russie watten don non sanction ji hande kadi e hore leydi lagine ni est ce que do reeni mo ja ha honto ande nde hande do Guinée en jo mari ko haani mapagol ana fewndo do lagine c'est que rendez-vous crise ji din fo jonni crise ji din fo hawtiti jonni rendez-vous lagine hande do si CNRD on no yurmete non non population la Guinée on be hanu non darugol dido fu harabe beidale don kanyum kadi ko burtata sonjude Guinée on kon non non tipini devise din na niveau mondial e tipi ko katawata don julabe be ala e sodoide marketiji ko be sodal da non devise ko baybe dabbo e marketi ko dum uni devise din hande do goto fala ka devise donc ide ngandi non no tawa e conséquence ji non si inna ma sanction wadi ko inflation wado wonka di piji di burta sattude si tawno goddo ino wawno yade sodo ya marchandise par exemple adamo si banque ji Guinée ji din hino wadana embargo a wawata transfert de mbudi madi yaha Europe sodo ya marchandise a wawata transfert de en tout cas do je parle des banques normales hande kadi arayna banque ji innetedi din ko informel katawata par exemple a yaha sare versa do mbudi ma goddo wondo Europe tawno do no fala adude mbudi mum hettindire to na dun do mi woni yewtude fi mudum ko mi woni yewtude do sakite mo e yewtere ne parce que en fala yo jama on andube heblano ko ko woni arde do kon hara ya hali ha yani e mede wi en juhama hande do jama himi do anani o miskino taw do on ko yer ko yalti wo heba ko nyama o taw do mo andi fi hande ko no anda fi jango o do ko honno o warrata di lebbi won e sutade do CNRD on sino yurmeteno ko dun do be hanuno darugol be yummirabe be jijirabe be nawyube be tampube be billibe be jukkube tawbe ben ko yerko be wadana wobe wawi hebude si tay non hande do mo kala ko mapi ko ko rondi kon kono o gerdira haaji makon kono ene warrete ngare
sakite mo e yewtere nden andon non ɗi sanction ji ɗo effeji ko ɗi fuɗɗi wadde kon non maali watten ɗon non prix carburant on kañum kadi ko duwa ɗum ƴewde ko gera o ko gera ɗum ɗon jaway ɗiɗo non fof si hawtodira ni an o sofer jo ɗo taw ɗo giɗa ñawli otowal taw ɗo giɗa hani naɓugol marchandise ji intérieur konno a warrata e o ngal otowal ma ɗo ngol lawol kanugol coggu pinere hande ɗo ka satti ɗon nde tawata kadi coggu ngu ɓurta e ɓeydade coggu resol hande ɗo ka tawata ɗon ɗum ɗon kañum kadi sa yeehi voyage resol ji ɗin koye ɗi helu ara nada otowal ma ngal ka garage an o waɗowo entretien ɗo tawa koya soodu nebban fi vidange maɗa ɗiɗo fof noon ɗi ɓurtay woni sattude an non julajo mo wonɗa e gollal nde on kanko mbuuɗi makko ɗin ɗi ɓeydaki sakko inna saabu ɗum ɗon o ɓeydante so ɓeydanima ɗon kañum kadi koye hoore tampu ɗon ɗin ɗon ittoyte par ce que o soodirali fi yo perdu wattane no yila e ɗiɗo moƴƴa jentito ɗon noon suite reportage o mo tawata on ko ɗum ɗo woni ko sutani en ciment qui sur le marché est aussi passé de 115 000 voire 110 000 à des endroits à 120 000 voire 125 000 par endroit. Donc il y a les effets concrets de la sanction, mais il y a l'effet psychologique qui commence effectivement à sentir, qui feront que les effets ne pourront pas subsister sur la durée. Le pouvoir malien sera-t-il en capacité de verser le salaire des fonctionnaires maliens? Pour ce mois, oui, puisque depuis un mois, voire deux mois, les effets de ces sanctions ont commencé à être... la menace des sanctions a commencé à peser sur les autorités. Et donc, on a commencé à prendre les dispositions. C'est ainsi, par exemple, qu'on a pu mettre une certaine réserve. Mais sur le plan technique, l'existence de la liquidité, elle seule, ne suffit pas pour payer les salaires des fonctionnaires. Il y a le circuit économique, le circuit de paiement des salaires qui doit être fluide. Et aujourd'hui, avec ces sanctions, l'État du Mali n'a plus la possibilité d'utiliser, par exemple, des chèques du Trésor pour payer les banques à hauteur des fonctionnaires domiciliés chez elles. Donc, voilà. Donc, précisez nous voilà, nous avons un cadre commentaire et d'ailleurs, très donc, on nous journaliste ou une collandiodo. Journaliste oui, mon joie, non, donc, t'as voté nos sanctions d'indu manique, chogure d'infu et que ça tout est. Mburi ala iude nokkugo Bamako Mali hino sanctiona ko honno non joni don tanjini bebe wawa yobude be fonctionnaire be do di lebbi onde arde do journaliste on jabi honnum o inni o baytumbe andi sanction jino arde be jetti disposition ji ko du woni be hebilanike fi konko woni arde kono ka woni kon tigitigi ko hala ka be woni wolde ko wonde mabbe hebilanike yahoɓe ɓen waɗo ya golle ka fonction publique e mana jannoɓe ɓen e mana ñawdoɓe ɓen e mana kañum soldatsiɓe ɓen tigui ɓe wawata ɓe yoɓude par ce que si tawi mbuuɗi ala natude ɗi tawata ɗin ɓe ñawlorde sanction ji no waɗi hoore mabɓe ɗum ɗo fof si satti e hoore gouvernement on wano an jannowo l'école on ɗo tawɗo hande ɗo nini hiɗa habbi salaire ma on salaire maɗa ɗon no wawi wonde bloqué o ronka hewtude no wawi wonde ronkeɗa waweɗe yoɓede ɓe yini ɗum ɗo noon fof ɓurtay kadi sattinde saare nde par ce que sa yi an ko a julajo ko a yeeyowo par exemple maaro ma nebban si tawi client jo ma on ko jannowo l'école so jannowo l'école a yi kama ko yo ñawloma so ya wawa ñawdo ñamminoyde ɓeygure makko nde joni noon si on ɗon wari o ñawlike malde wootere laabi ɗiɗi laabi tati so aroy kana yaɓuga watamo ñawlugol joni noon kanko si o wawali ñamude ka suudu makko wata yadde o jannoya fayɓe ɓen ɓeɗo noon fayɓe si ɓe jangoyali kamɓe kadi ɓe yalta joni e waɗugol manifestation ji ka lawol o yi ha hon to CNRD on fewno ɗo no préparo de bomba retardement e hoore population o famon ɗo noon hande ɗo contractuel ɓe ɓegino yalti no landitade yo watte ka fonction publique e hoore ɗum ɗo noon ɓe faminana e wondema kamɓe tout va bien justement ko honɗum noon kañum kadi manipulation ɓe one wadde jentite ɗum ɗo la manche n'est pas gagnée puisqu'il faudra que les banques acceptent ce moyen de paiement-là qui revient à un préfinancement en réalité des banques des salaires. Voilà. O yi ko ɓe woli ɗo kon ko ɓe inni ko bon de trésor kon woni bon de trésor si o wattani yila ɗo mois de décembre laggine ka ko janvier ɓe yaltino ɗo kon ko ɓe wino ɗin bon de trésor ji ɓe yaltina ɗi ɓe yeeyi tadi yimɓe taw ɓe haray ƴetta di kon ɗum ɗin fof no ɗin fonctionnirta bon de trésor bon de trésor ko état on ko banque centrale on par exemple yaltinta ko kutata wiyen 1 million ɓeynama ya ar sooda ɗum ɗon soodira an 800 000 par exemple ma 900 000
sa sodi dun don konko kutata 1 million a jettiri dum 800000 ma 900000 be inama après 6 mois sa artiro yidun don tay a gollitirali kambe be jonnete 1 million ko dum woni a nyawlibe 900000 ji mada din fi se a arti yo be jonnito e 1 million dun don ko a condition ko e tawara an on yawdo jetto e on bondo trésor don yo tawara gollitirali din don on bondo trésor c'est que a yaw yali nokugo yida parce que ara no windi e makko 1 million sa jetti on 1 million a yehi nokugo on 1 million don be jonnete 1 million alors que non an ko 900000 jonnonoda on jonnonodo ma sa artiroi di non tawi a gollitirali a jonnimo o jonnete kanyun kadi don on 1 million mada toujours mais ko on to woni problème si tawi da andi leydi ding état on o rambudi ko riskara e wonda e wadde don parce que on bondo trésor don ko 900000 ara e ndori da mo ma 800000 sa artiri yo yobite din don on din kay diri fusdina fatama stay wala mbudi donc ça veut dire que ko crédibilité état on wawata wadude haadim bondo trésor jidi wawa ma nafude goddum sina dun haray no wawesi goddo jonni ma seke goddum ko tawata o ina ma jabu o téléphone do mi do nyawlima si woni lebbi di mi artirali yeyitumo on non téléphone jakata wako holgo o jonnuma ina téléphone o jonni tumo inuma ko téléphone ni kono jakay na téléphone o do annon ida holi dun do wonde mako goddum o jonnuma alors ke jakay na fus dun nafata eta non tuma on nangi wo gollerdo on bondo trésor dun haray holli seke déjà o ala mbudi mi hiwro do Alpha Omar Balde mom yegit Elage Alpha Omar Balde mom yegit ta on souvent haray salmingol do taw haray mo wakili mo engol de rol mo sivangol mo adana en kanyun kadi information ni donc haray wiuden on bondo trésor don déjà taw ka banque centrale meden on fuddi mo gollirgol ho liya on to mbudi ko lannu dun ka kesji aren non joni fuddo den non point men ara non ka tawata do hande be annonci wonde ma 1 milliard hebike président don taw banque mondiale fuddo don lagine din 1 milliard ji be ni o arti a réalité o yahano ko woni har banque mondiale on suspendu activité ji mudun din si coup d'état wadi kala din banque ji sérieuse ji il décide ay wonde ma di suspendi activité ji maji din ça ne veut pas dire que banque mondiale har yalti lagine non non hari banque mondiale kala kon ko tawata ko projet mo be woni financeude hari be inni hande kadi men wallini taw men itti jungo e mudun hari banque mondiale on ko salaire ji fonctionnaire be mabbe din tu wonano jonnede hande do non ay condition ji din fuddi ke reini sade fi yo be wa wadde dun non be fuddi activité ji mabbe kon non wori din condition ji ko entre autres leydi si kondi sérieux ko assemblée mayri on hollata kondi sérieux une fois non coup d'état wadi si don andi si be non ko suspension de l'assemblée nationale pardon dissolution de l'assemblée nationale et suspension de la constitution on pays mo tawata assemblée nationale on darata golle ko ne wadde ka leydi kon banque ji din hollata ko jonnugol be mbudi joni non baye o CNT joinama do entre guillemets taw don kon do woni remplacer de assemblée on sabu dun don condition mabbe go wadama mo tawata sabu on don hebe wawi artude lagine sakite mo e yewtere nde mijeji o parce que ko manipulation woni e yaltitude do mo tawata ko ma famine jama on ko honno o wona e wadi rede on manipulation ko non ko famine ngol jama on wonde ma tellement que CNRD on ko be credible tellement que be ala kambe problème avec le monde extérieur avec les ko be inata kon la communauté internationale CD on be ina en banque mondiale pour be wonde crédible ben américain be ben no gollidude mabbe CD on worim be artiti la Guinée alors que non be yahano e nokku première précision deuxième précision kala andudo ko wiyete banque ino andi banque ko fonctionnerta ko intérêt e mana ko mi nyawlete woni jonnita lan wattana lan don cioggu ko dum wattana lan don ngenaari ko wattana lan don tono ko mi nyawlir mako ko non banque fonctionnera ce qui veut dire que banque mondiale on ina intérêt mabbe ka be suspenduno di activité ji mabbe do parce que ko no be nyawliri lagine wo be way tanjinorade lagine yobito e be heba intérêt mabbe on donc en réalité kambe are be hawji o dido piji wadu no wonir non banque fo ko non fonctionnera mais est-ce que non dun do si be wadi ko parce que are be yidi ndil leydi do précisément do ko be inata do aide en réalité na aide di mbudi inadi on 1 milliard na dokkal na giggol kadi wadira ko nyamande wona wiede nde nyamande do ko ne disponible si don hatto jini mu mede wayo nyawlude nden do nyamande ko ndoliwal ngal ndoliwal ko wonnum ko ndeda jonne be yetoto ma ndeda ara yetta dun do ko e taw a wadi hunde kari sa wadali hunde kari men jonna tama
Donc en réalité ko kaaba ko ferante gertogal fi ya waw nangugol nga donc hande do de be yalta be famina wonde mako victoire hebi do en réalité na victoire hebi ko leurundu be juppirte nundu yona be ha lutta ko ndungine woni hawjande fewno do hendagol mais c'est bien ci fadi loci do no moddi parce que taw din finance manji ko wadete ko honno di warrete ko honno di fewti ko konko tawata ko projet jarana wi golde ko projet de développement forcément ko din secteur ji tawdi par exemple nyawndugol yimbe ben jangugol faybe ben e din infrastructure ji wano lawol bo projet ji ko be nata piste rurale ka fulawaji dun don fobe wawata suspendude feo parce que si be wadi sanction e hore dun non ko population on ara sanctiona naben horebe wombe ka do wombe nyamude jawle de donc dun don en tant que tel din secteur ji ko be nata kon humanitaire din don di wonay don ko secteur politique ko dun don woni kipetake kono ko wiyete infrastructure katawata si lawol taji do joni hakkunde konakiri e mamu yimbe no wawa mayude sabu ko tawata kon haray lawol gol no taji ambulance ji wata nabude yimbe nyameteji hewtantabe ka interieur dun do fo sabu dum be accata di do won di daro few kono de da ara yaltinadi be yeto to mataw ko hunde kari wadata donc en réalité ko piji dini woni ko sutani lagine do ko njuri bini ko yobe innu di mburi do ko di disponible sanction ji din arano yana hore lagine hande kadi non din di bloqué en hande kadi non yida reni mburi din ko na wata di hendade sabande mako tawata ko hino mari bonnere de waduda sanction ji din kadi effet majji on ko honnu di mburi do en réalité ko di sanction e hore lagine ko dum woni ko fukkiti do andite non kadi na CNRD woni ko négocier do kadi l'autre précision ko gouvernement yanu don ko ben wonno ko négocier dun do mbudi din inna hande kadi woydi woni disponible fi yo lagine nyawle di fi no yo lagine hendodi go go taw condition jaray no wala wiw gongol ko élection organisée si élection organisée ka hidi do ko no wata di hendade do ngandi non nyallal suma yengal fo ko buri musude o tumatay futuro suma yom batike mboyriji defama futtiji cippinama toriji woni préharaɗa reni ɗon ñamete on ko kum période ɗum ɗon hakkunde ka futuro on noddinte ɗon juule ko on ɓuuri musude par ce que hande kadi ɗa reni ñamete o awa ko ɓuuri musude kon fo ɗo na konko tawata lagine sanctionnete woni ko konko tawata lagine yi mbuɗi tawoji wawayno hewtude hiɓe mari péniriji fonctionnete no hana yoɓede ɗum ɗo e ɗum ɗo fo no hana waɗede e hino mbuɗi ɗin ɗo ɓe reni ɗi kono ɓe wataɗi hendade c'est là où c'est intéressant piji ɗin fof ko hakkil ɓe portoɓe ɓe waɗirta piji ɗin mere ni tun ko ɓe woni e wadde fo haray ɓe prévoi yesso kadi ko honɗum hikkoytalen ɗon ɓe andi ko honno goɗɗo wawirte ñoƴƴede o waɗa ko ɓe wi kon e puis de misal so yiɗo ni ɗi sanction ji ɗo kadi fuɗɗi dundande ko maali on andi ko ɓe yinono transition mo 5 ans sakite moƴƴa yewtere nde on transition mo 5 ans ɓe artirimo joni hande kadi ɓe witi joni a tigui tigui on ko 4 ans ndemene mi wiwno e puis min faala en jooɗo yewte kono woni famali moƴƴa ko min waɗi kon min faala yo jooɗo yewte min raɗinoki ambassadeur ɓe min waɗi ɗum ɗo fof kono on famali en nantodirali tun moƴƴa ɓeɗo le taw hay lebbi ɗiɗi yonali taw andi toon no maali en terme de préparation maali no woni économiquement plus stable que enen économiquement ko ɓe plus fort que meɗen enen sakite moƴƴa yewtere nde mi jeeji on an on natuɗo fuɗɗi yewtude ɗo 5100 personnes sakito moƴƴa yewtere nden wawen sendidirde hakkunde manipulation on e sakkunde réalité on hande ɗo ko ɓe woni yaltinde ko faminalgol jama on wondema on ne bien awa si économie on ino satti mbuɗi no fokkiti argol e woni crédible oni ɗum ɗo fo faame koyo rew kulle jemma sattede fokkitande lagine nden hande ɗo ko yen watta yiila e maƴƴe moƴƴa joni noon a wonɗo extérieur ɗo marɗo ɓeygure maɗa nden ko hon ɗum hanuɗa waɗugol naɓan ɓe mbuɗi fewdo ɗo ɗo e devisi ɗi yanude ɓe yaaɓe sooda ñamete ko yoni fewdo ɗo ɓe naati daga suudu mum siɗa mari feere ɗa mari on kawtal jo tampuɗo moƴƴo e makko moƴƴoɗen e kawtal ɓe meɗen ɓe moƴƴoɗen e jama o par ce que ko e nder nde sattede ɗo goɗɗo waɗata sadaka allah jaɓa sadaka on on sadaka ɗon wopinama tana wonnoɗo yarde famin ɗo moƴƴa o parti nde yewtere ɗo par ce que ko eɓɓuɗe naayo jama on tampu ko ɗum waɗi siɗen yewtude ɗo e waɗude sen acci ha waɗi e hoore jama on ɓe juhirama sattede nde nde tam nde ɗuuɗay famin noon enen lagine ɗe mari ɗo piwu gotum tanaji waɗoji ɗin lagine ko ɗi waɗata sinayi jumare wo warrata koye suumayere warrata ko ɗum waɗi duɗɗande men ɗen ko ɗum holli wondema duɗɗande meɗen nden yiɗen mari hakke tiiɗuɗo mo tawata ko allah bonnuɗen
évidemment leydi meɗen ndin no hendori taw indépendance non hakkeji no wodi taw hakkunde ɓen cippirnoɓe fi hendagol indépendance on goo ɗimmel muɗum kadi hakke ko tawata guinéejoyi no duwa waɗude guinéejo ɗimmo muɗum on ka yurme golmo e ka moƴƴagol e makko sabu ɗum ɗon kañum kadi allah tippina e lette e hoore meɗen eɗen andi no wiya ka alqurana allah moƴƴotako e jama on ɓe moƴƴodirali hakkunde maɓɓe taw ko tuma hakkundeji meɗen moƴƴuɗe moƴƴiɗen e ɗimmoɓe meɗen siwata ndaare ɗo piide misal enen lanɗo ka woni bonɗo o ka woni dundarankejo so ittama aroyowo watte ɗon on ɗo yo woni moƴƴiɗo e hoore meɗen ko on wonata ɗon telma bonɗo e wiya jaka iwnoɗo on dikka on ɗon siɗo ganditi ñande goo mi wanno ɗo direct mi yewti o mi inni hiɗen tori allah yo allah dandu en yo taw hande kadi en yaahi ha innen jaka dikka ɗum alpha konde kono ndaare hande ɗo situation on ka fewndiɗo yewtidi e jama on ndaaro ɗole taw ko 6 mois juste heɓuɗen taw hay en mutaki taw donc faami duɗɗande meɗen nden enen guine en mi wowlete haysi jama o yiɗata kan haala yo ka nano bonnere nde barɗen nden iɗen bonni allah kono iɗen bonnidiri kadi hakkundeji meɗen en ala ka e yurmodirde so en yurmodiralile jama on hakkunde meɗen allah kadi yurminta en donc préparé moƴƴa ittugo sadakaji ɗin préparé moƴƴa soodoyon konko tawata hara golliterte ka suudi par ce que lebbi wonɗe arde ɗo ɗin ɗi satta e moƴƴa dey mi yalanake miɗo tori allah yo senerde o nano ɗum ɗo si tawiere ɓe nanali ɓe fama ɓe andalngol lawol ngol ɓe fokkintiɗi ɗo naaɗi sadakaji ɗi ɓe waɗata ɗo nafata ɓe fuɗɗoɗen ɗon noon yewtere nden ka toɓɓere ɗimmere par ce que tan o nanga hen ɗo joni ko honɗum wonɗen e yewtude ɗo fi muɗum hande nde toɓɓere nde tawata on ko ɓuuti holli ka muusi on yi o vidéo mo ɓe innata ɗo Mohammed Layon Bangura taw ɗon siɗon anditi fi o ko o innuno wondema o hoyɗi lansana konte allah hino mo yaafoyi no yalti ka maayo ƴetti laamu ngun jonni colonel Lay Mamadi Doumbouya c'est lui qui avait dit ça siɗon anditi on tuma mi innuno simo anduno ko honɗum woni firo konko wowli ɗon ngol koyɗon o hoyɗi tatanoko ngol goɗɗo ko honɗum firi yo mayɗo ƴettu goɗɗum jonna goɗɗo anduɓe koyɗi ɗin ɓe andi ko komi woni e yewtude ɗo fi muɗum mayɗo si ƴetti goɗɗum jonnima an wuuro ɗon ko ɗum woni haray ko mayde woni arande on mo yiiɗa ɗum hino jonne ɗon fi on ɗum non ko par ce que mayɗo on ko sakkiti heɓude kon aduna ko nden mayde ɗon ko nden o hendi ko ɗeɗɗere mayde o sakkiti heɓude aduna ka wiwata ɗo donc symbolique ko firi mayɗo si jonnima goɗɗum sina hara koyɗi maɗa ɗin hara na gongoji ɓayino woodi ɓen ɓe tawata koyɗi maɓɓe ɗin ɗi gongata si koyɗol maɗa ngol tungol gongi hara ya andu an jonnaɗo ɗum ɗon ko mayde woni ko jonnaɗa ce qui veut dire hara ya maya on tigui hara e maya e woni ko ɗum waɗi si on tuma mi innuno simo anduno firo ngon koyɗol makko na koyɗol o moƴƴol o hoyɗanno on tuma Lay Mamadi Doumbouya ko ɗum woni ko lansana konte jonnuno kon ɗon mo ndeññande la laamu ko mayde o jonnunomo ɗon ko honno non o mayirta ko ɗum ɗon woni hara e andaka ka firo ɗon mais maayo ngon kadi tigui ko honɗum woni firo maayo anduɓe ɓen koyɗi no firirte non en ala natude on détail ɗon par ce que anduɓe ɓen firo ndiyan tawɗan ko ndiyan lanɗan e ɓe anduɓe ndiyan tawɗan ko ndiyan welɗan yareteɗan ɗan ndiyan deƴuɗan ɗan ndiyan wonɗan ilude harayno umude e goɗɗo wonɗo e hoore ndiyan anduɓe koyɗi ɓen no andi ko honɗum ɗum firi na firtugol koyɗi arɗen ɗo kono faame tun on image mo yiwɗon ɗon holli tabintini wondema kuuɗe wonanoɗe e waɗede ɗen e nguyal laamu feƴƴungu ko ɗen kuuɗe kadi woni e continuide ɗo han joni en d'autre terme ko dolokingi waylita kono dolokingi ngi ɓortaka ko laamateriji honɗi noon gollirta ɗum ɗo o golle jalan ko ɗin laamateriji tawɗi ko bonuɗi tawɗi ko dundarankeji tawɗi hiɗi mari sattede sen piittiɗo misal e fewndo firawna nun ka annabi Moussa immino ari tawi firawna o arno o tawi firawna tawi firawna ko hoolori ko ɓen mbileɓe makko ɓe tawata annabi firawna fooli ɓe ɓe wonti kamɓe gonɗinɓe laamu makko ngun ko ɗon ngo fuɗɗi yanuda joni noon ko honɗum waɗini si o Layon Bangurajo ɗo o immi o yehi o waɗi o sadaka ɗo mo tawata woɓɓe no wiide ko goɗɗo hirsa hara minen min yalta e on teere non par ce que min yi'ali kono tungino woodi ko tawata en fopp en yi ɗum ɗon laɓi ki ƴiƴan ka woni e mum e konko inni ko wo ko fi wota ƴiiƴe hibbe
kaledi lagine woni ko wadiri dun non jonno ko onno tawata o sadaka do hinaka njordi do wada e mana ka sur la terre ferme harenaka der mayo andube ben dun non kanyun kari ko onno fonctionnerta retene tungi no wodi les quatre éléments de la nature e mana aduna on do ko piji nay wodi ko leydi ndin ndiyam dan yite ngeng e hendu ndu neddo kala wondo ka hore aduna do ko di element ji do wondi e mudum e pide misal ono wombe darude lambe fewndo do no wodi on e modon do tawo kanko ko yitejo no wodi do e modon tawdo on ko ndiyanjo no wodi do e modon tawdo on ko hendujo no wodi do e modon tawdo on ko leydijo ko nanon ton ko yibe ina wonde be ndaru yibe tay kode no feppi ma yimbe dido jommindiri ko no be sedi ko tumatay on ko yitejo o jommindira e on ndiyanjo benno dido be fottata be wata wondude be wata yahidude o mo hendudun e o mo yite ngen kanyun kadi si be do dido kadi jommindiri be wawata yadude wonde dependamment si ko gorko on e debbo paske honde hendunu sindu wifindu annina yite ngen no wodi non hendu go wifo ngo burta hubbinde yite ngen no ton kanyun kadi be tawobe ben ko ndiya ko leydijo e ommo yitejo ido fu kanyun kadi no wodi din yuondiroji no di wodi din di yuondirta kar mo ko ben no andi ko mone yewde do ko fi mudum awa ben tawobe ben non inna ma ko ben ndiyambe sa fala itande be sadaka wo o jabo net ma sa wawa yade window e hore mabbe fi gergolbe ko taw ko e hore ndiyam wonda si wawa wadde dun non ko ko mone yewde do keji be ben no andi ko mone yewde fi mudum ko be fami moja mi natata e detail ji mudum paske mo kala e domaine d'activité mudum o be windanobe goddo ma wadanobe goddum si tawi ko mo ndiyam mo tawata kanyum hodere mudum den ko hodere ndiyam ko ka ndiyam dum wadete on nanay wonde be inna ko ya wejjitu tapiwun e hore ndiyam si wawa wadde dum bay non tapiwun wejjitata ko e hore ndiyam ko laakum be jodoto e hore mudum be wada dum don donc faame ko golle jala wona e wadede donc en faami do awasi ko lay mamadi e ngandi donc lay mamadi ko ndiyanjo evidemment hino tawa e dim mande yidi di tawata ben lambe hino mari tawgol ko ndiyambe be tawbe ko be ndiyam ko ben ko buri ko arata kalamu donc ko kanko wona haisitai o wola no ka video wonde ma on sadaka ko kanyo wona wadanede den andi ko lando do on sadaka wona no wadanede si on non sadaka gayna mo wadede mi wolata ko woni hikki yeso don ko paske ara ko publicité mo ne wadande ben wadobe den kuude tawde ko golle seitane fami tun dun don holli paske ko buti holli ko musi sakite mo ya yewtere den fi wota en natu e o pies mo be woni wide wo ko puli jo ye hirsa der to taw yew e on teren don paske dun don no sudani en no wirnani mais ce qui est clair di kidnapping ji wonde wadude leydi lagine do di wadi rali ni mere dun don men nebi on wowlande o couper de route be dun do kadi ala wadirde mere ko goddum woni wadinde dun don famon non kadi di sadakaaji tawdi wada ma do na sadakaaji wonade wadirede no sadaka wira no wadire no donc konko be don holli hande do gouvernement on ko hulodo moja be yeta ma wonde ma jiije hibbay ko dum be yeta no gasa hay e jiije mabbe kambe hibbete ko dum be yeta so ndari fewndo do ni lay mamadi ko don non wulilan e yurmude moja e hore makko deplace ji manji makko dim me yeta ma wonde ma wanno deplacement hanking mo tawata ka wonno e arde o rewa o helicopter wal hadi no wirude ka dow surveyo wal ndara si wobbe ala preparani be mo nokkugo ko non o wadi ka hulanta dun non si tay mo holi no wonde makko woni wadde ko no fe ko non o hulanta dun non wondo tawdo ko kanyun lami groupement des forces spéciales confirmane en do haray ben tawbe haray yi kun helicopter wonno kun jindude hanki kono tawata hina e kun helicopter dun o woni e mun ka leydi o woni kono helicopter do couverture no hore makko kono wadi ni dun don ngani me yeti ko me inni hakkune mabbe kambe njo o butta hakkune mabbe nanto diraka hande do nini kanko colonel lay mamadi o andi o wiyetedo Idi Amin fala namo mum goddum o andi kadi hakkune mabbe kambe ko eden tati e mana Bala Samora e kanko Amara e kanko lay mamadi
Bedo tatu ingande wino lai mama di ekartanoma. Kombo watino ngon ko sadiba kulibali. Ko bedo tatu. Deko edo tatu. Ide desi di nonka nyungwano do kude tao. Pe itaimo. Et ça, c'est très dommage parce que, aux informations, je me suis dit, je ne sais pas, il y a des gens qui ont été utilisés pour utiliser des choses qui ont été utilisées pour faire des choses. Ce qui est très dommage. Yumma mako non e humpitagol amen. Yumma mako wulli yetike mo inni acci tungu lamu wata goddum wade. Dun do hande no yurmam mi sabu. Wallahi bayna mi sudo ngonga. Lai mama di no yurmam mi. Konu ngo wulli lang e yurmirde non. Na kon ko tawata kon inne te o ari o bonike e jama lagine ma hande do goddum hebay mo. Ko kon ko tawata kon o wawali yide o realiza o anda kala ben yidube mo hande do wande ma tana no sutanimo tana tidu do non o fewndo do duano rekilude o darto ara o gerali o bon o perde jama on ko heddino kon o wada ko be inata kon lagno de sacrifice kon woni agno de sacrifice o wona ngol dammo layya be layyo mo kanko ben no wada be dun ko be layyorimo ko fi kambe be waaw hebude ko be fala ko. No do neni rabe tawbe haray inne mabbe suva ngare e tuma inna senerde on bengi be andi si yeedo ande be pusi piyo jere nga goddo wadi mako biddo mabbe on be tanjini aro e kalamu e yurmende awa yumma non kanyun kadi colonel lay mamadi ko dun do no yi andi kanyun kadi biddo mu ngon kanyun kadi utiliser take fi dun do donc sino wodi hande dua hana no do wadede ko on wadete do fi yo finu e dun do frena fe on do haratana on heotali mo haratana on heotali gine yembe ben sabu hande do on est très exposé hande do on est très exposé parce que ko nebuleuse hakune mabbe non be nanto dirali ene on hibay jije jama on ni tu mere ene on on wawata finude an colonel lay mamadi a wawata finude tun anda ko ko fokkita ma do no hulbini frena fewndo do anda nadi sadakaaji dibe on ma daynude do e mudun dandata ma. Vous avez une porte de sortie, mon colonel. Cette porte de sortie, au lieu d'organiser ces cérémonies, ces rituels, ces sacrifices, ça ne servira qu'à vous faire enfoncer. Là n'est pas la solution, mon colonel. Mon colonel, ce ne sont pas ces ententes entre opérateurs économiques de faire venir du riz et de distribuer ces quantités de riz dans les quartiers qui vont empêcher ces soulèvements populaires qui sont en vue. Aujourd'hui, le Guinéen, il est au bord du gouffre. Aujourd'hui, la situation économique du pays, elle est la plus désastreuse. Aujourd'hui, la précarité a pris un summum. Aujourd'hui, ce ne sont pas ces ententes de cet opérateur économique qui vous a promis de grandes quantités de riz contre lesquelles vous allez lui faire une entrée de produits sans taxes, sans dédouanement, qui vont régler le problème. Ça ne fera que reporter le problème. Parce que ces quantités ne pourront pas être suffisantes pour toute la Guinée. Oui, pour quelques périphéries. Oui, pour quelques quartiers populaires. À qui vous donnerez cela. Mais ça n'aidera que pour une petite période. Vous n'êtes qu'en train de retarder le déclin. Alors qu'en réalité, il y a une possibilité de mettre fin à cela. La porte est encore ouverte, mon colonel. De vous sauver et de fauver votre vie et d'éviter à votre très chère maman cette douleur, ces larmes. Reculer parce qu'une mère, ça protège son enfant. Ce qu'elle vous a dit de reculer et de démissionner pourrait vous sauver la vie et sauver l'honneur également. Sauvez les quelques meubles, mon colonel, qui vous restent. Ne vous laissez pas embobiner par cet entourage qui ne veut que votre mort. C'est pas bon pour vous. Vous êtes un soldat, je le dis, je ne suis pas dans la démagogie, je suis dans l'alerte. J'avais promis de ne plus vous parler, mais là je vois combien de fois la sérénité vous a quitté. Vous êtes exposé, vous êtes à risque et ce que vous êtes en train de faire ne règle pas le problème. Ça ne fait que l'empirer ou le rejeter. Vous n'êtes qu'en train de reporter la crise, vous n'êtes pas en train de la régler. Pourtant, c'est encore possible. Faites le ménage autour de vous, faites un arrêt. Ça ne vous aidera pas. Ce projet que vous avez de restaurer l'autorité de l'État,
Ce n'est pas un projet que vous pouvez réussir. Au contraire, vous pouvez partir avec ce projet. C'est peut-être bien. Parce qu'au moins, on va mettre terme à ces pratiques qui ne visent qu'à retarder le pays. Mais ce serait dommage qu'une personne comme vous soit l'agneau de sacrifice pour cela. Donc, Arthur Golka, il y a eu un message. Un message. Lion Bangura ko dido humpiti don fi mum ko do non andoton ko ko na wiyede de citerne je wonde senditude ndiyan e der quartierji tiofe babbi ko wada der tongon ko tawata ko yo jama on yaru dum don berde mabbe maaya harabe susata yaltude be ya dum do ko haddeji amen ni ko koko tawata kon hiden andi ko manipulation ji wona wadede fi jama wata immo darta no hakke mudungo ben hakke so hiwi o hibai haray den darnude do yewtere den andinen piji didi on sise don go go to ma yida lamu fuddike wadde din piji waray lamu ngum fuddike unade nguyani wore ngu yari follere dimel mudun so yio contenza wondo yewtere bawo colonel lay mamadi e o helicopter wondo survolude hore kanyum colonel lay mamadi holli kono le ma lay mamadi hande hola kay goto takko makko ko wada dun non e makko fi yo tawara ko e gol kulol don tungo woni parce que be décidé be wadaay mo goddum dun do non mo yanta mo mo waawi non aretude fewno do en faisant le ménage autour de lui en reculant en s'arrêtant ara o yahali on terrain non ara mi sakki to rayo terrain do jaba gollo do quelques questions parce que directement o djuti mo jado ko wiuden ko ngaray den jabaade ara non dun e konko jabete don ko konko tawata en wi o frappe mo wadude do on addani men taw message bus fi o frappe do fala be tawde de frappe on fala be wade de inscription humpi fala be humpitade ko on to fewndi den ka installer gol bureauji meden ni hara yande do prioritairement en fonction demande ji wadade di mi weltano do non pays ji tati di tawata be addani men feedback njano be addani men sakite mo jaw parti do fi o jama on andu ko honto frappe on fewndi do le front républicain pour des actions patriotiques ara pays ji tati do di démarquer à travers demande ji ko be wadi kon e sérieux mo be wadi on sengo kabe jodi do mo tawata ray ko di do addete den jojjinde biroji mudum ara no en majji en tête de liste ko Sénégal deuxièmement kanyun kadi ko Côte d'Ivoire mi hiwro do be Côte d'Ivoire be mi weltanobe moja troisièmement ko kawiyete don Angola ara di biroji do tati si Allah jabi ko di wonden e jojjinde der nde yontere do hande kadi ara wonon wonbe di pays ji do men jonna on numéro téléphone ji di contact don si don fala windade ka frappe côté europe on kanyun kadi de mari pays ji tati di tawata on din don kanyun kadi bureau ji mum on jo interner o semaine do si Allah jabi ara non e majji ko France di mo e majji ko Belgique tamon e majji ko Angleterre ko yi koyta don si Allah jabi ko Allemagne e Suisse e non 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 ara wonde nge yarude donc di pays ji do dati kadi ara me weltani ko moja bappa amadou kawla kare mi salmini o moja mi salmini don cheikh malik imobe modon ben dum ko pellel malal mi salmini kala be wontibe ben jigen sor mi salmini kanyun kadi be gambi ben wota on hawji onon be gambi ben kanyun kadi biro modon on kayra bahara dum don jo inoite on moji mama sali o bombi buru ara on fop ara tenez vous prêt ara habite dum don kanyun kadi ara ko wondu ngarde sel jabi no wirden non ara ko di do taw wonden adade jojjingol maintenant est-ce que non enen ko en konkirambe CIFD non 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 ina en konkirambe CIFD CIFD no inde mudon do wiri non ko coordination internationale fouta jalon ce qui veut dire ko CIFD woni wadde kon CIFD ko be partenaire be amen en go jipiro do na contre CIFD mengari parce que ina ma fouta jalon o ko wadude do frappon ko niveau national ko tawata kon fouta no tawa hot gino to tawa mo en gino no tawa bas gine no tawa donc CIFD on ko partenaire go frappondo na concurrence on air si be wadi ka hakkile modo wonde ma ko men ari ko balla golon ko yimbe be fala ka yen hebu dole woni on e wadande dun ka hakkile modo cede mudun on yido terlen sengo Côte d'Ivoire par exemple et terlen sengo Cameroun et terlen sengo Sierra Leone ko wonno be CIFD woni ko contact men fiyo me way wadi de collaboration évidemment me werribe me wi ko sadi mabbe ko toli ko dun don kippiro ngon ko woto donc kala ben sikkube wonde mako men ari ko bonnitugol dun do hadi men tawta CIFD CIFD ko secteurung e der lagidion on n'est plus grand que ça mais ni non n'est plus grand que ça ça ne veut pas dire que CIFD ko petit non ambition ji meden ding ko ambition ji tawdi ko national et international
Alors que même si il n'y a pas de coordination internationale, quand on a vu que nous avons fait un jalo, nous avons fait un jalo, nous avons fait un jalo, nous avons fait un jalo. Erreur a été faite. Fait un jalo, nous avons fait un jalo, nous avons fait un jalo. Fait un jalo, nous avons fait un jalo. Deuxième manga di pullo ina futa jalo tun jodi pullo ino jodi baskin ino hot gine ino gine marit ino gine forestier donc sa wi non futa jalo c'est comme si ara a esclib e do nderto frapon non wargol non mobi dira di do fu yetta jonna bembe futa jonni tirabe ben tawbe ko CIFT donc a réalité ko en partenaire wotabe wadu ka hakkil mon wonne mako yo yaltu piri donc amen sonki donc amen yenno men harede tayni on koko men adido ko burtugol jonnugol en elang e konko tawata CIFD on hino wadde ande do donc men uddita ni on dambude den ande ko en partenaire na en konkiran na en adversaire mi adresso do kanyun kadi e FNDC on parce que yimbe landike joni non awa si tayawa ko tawata ko national fi on hadi men tawata FNDC on de watere donc kadi mi do marani on do réponse ji tati. Réponse Aranon, FNDC, au Front National Défense de Constitution. Fondé au créa, on trouve mingari ko amulam femi wonno. Par exemple, kono bay mi dari mi tawi inde de be jonni de ngino feppondiri e gon jippiro wonno go wadude on tuma. Mi yawno mi tawti FNDC. Mi wadi de mabbe jippiro gon parce que on tuma hari ko défendugol constitution wonno de. Ko wonno de non défendre de constitution on. O parce que si on constitution yanino de ngandi kanyum monsieur Alpha Condé ko wonno e wadirde dum ko fi o wawa de constitution keso o wawa présentade manda keso hande non en fe ino don c'est de fe ino don constitution inama adoptama mo tawata réalité ko constitution ji tati ko don woni non deuxième point on si inama do hande do FNDC on no défendre de constitution ko constitution on bo FNDC ara woni défendre de. Donc en réalité, quand on a coup d'état, on va dire FNDC, on ne doit pas changer de dénomination. Moudou. Adapto et réalité de terrain. Notre non non amulamfe, le secteur taouno dongari, hala kantun tau kavia non don amulamfe ko e dengal gotal wola. Alors que non, on amulamfe don haïsita ino wodi gasata e atebeng nantun diraka imon. Pourquoi pas yaheta ke kon kota wata don ko national fo no regroupie moudou. Donc meneng on tuma. Ming personnellement équipant, mais il y a une logique soutenue le FNDC. Premier point. Deuxième point, handedo, FNDC on eu une crise won don derton. Crise motawata on minali wa ita ke reglede. Kono do yeng inu e regli on crise don haray bedo fe itike en ka chipiro mabbe. Donc ko ma wat en goddum ko tawata inu feppondiri e contexte hande on do. Waden structure keso no tawirta non FNDC arno walliti agadan walliti balé citoyen walliti amulamfe walliti in structure di wonno di cippirde ontuma fo kon non kadi o frappe do ardiri mo tawata don kadi men guddita ni dambu gangal men fonta ni jungo gon FNDC yobe tawtu men parce que experience mabbe on e yer ko be mari kon kadi wallito toy donc ande FNDC on ko parti go kanyon kadi o frappe do. Dans les heures à venir, si Allah jabi, mi contacta Ibrahima Diallo en men contacta be a réalité officiellement tandangol be jungongong yo be arme wallindira harame wonali ballonirbe. 1. On va donner 109. Deuxièmement, en remobiliser jamaon. Troisièmement, ko djoude jonindirade dem buri marde dole. Évidemment, hande do be cible be fala e wadde dissolution mabbe. Mais avec au frappe do taw wongi mo mari ramification ji au niveau international kanyun kadi mo tawata hande do jama on adéri e mudu moya crise mo FNDC marion solution makongi no kander frappe donc en réalité frappe salut mabbe on kanyun kadi frappe fondo do ni salut FNDC on wargol tawta frappe on do hande pour qu'on puisse frapper plus fort et plus rapidement hande do nayen nangu es sa kitagol nay nangu es wonchondirgol se wonchodiri en fofay donc mi adresse solennellement invitation on et kanyum camarade Fonike Menge camarade Kunduno et camarade Ibrahima Diallo bailo de sing amen et tous les autres haray be fontanama jungo
kala din structure ji wonbe ben arai sengo press on sengo magistrat be ben structure ji din fo pareil on fontana ma jungo imme aron tawton frappon wallindire no wonir nono menen kadi ka amulan fe men arro men tawti on wallindire hande do ronkugol mon argol tawta men hare ho lise ke on wadi wonde makko ko onon jogi don kon tu woni kanyum alors que menen feondo tawno il s'agissait de vous men tawto non onon kadi surtout kadi ko objectif ki goti din jogi de plus fort uni nous sommes plus forts désunis nous sommes morts ou nous sommes faibles donc hare yewtere nen ko di do marden ko jaboto den do ben sikkube ben wonde makko ballagol men ari ma hanno men tawta be do ma men tawta be da. Le monde, il est dynamique. Situation politique et économique, c'est une dynamique. Hande do au front républicain pour des actions patriotiques. No uditani dambu gangal kala bentao be hande do hito mari souci réglou gol problème qui guinéen don et guinéon en réalité. Où qu'il soit, partout où qu'ils sont et qui qu'il soit. Donc en réalité, mi do hadin de do yeo terenden, mi toro on, waden du afino dun do la tora, on torama imme aron no wiyete non ina mbudi landagol argol tawta frappon adhesion modon on d'abord ko état d'esprit mi yido non moddja non on tawti dun do weltano do kala ben tawbe harayino gollidede hande do sur le terrain anden ko ko fokkiti do kon ça va frapper fort ça va frapper fort ça va frapper fort yo Allah o koren kutu yo Allah o koren ballal yo hewtingen ka fala den non yo danduen ko huluden kon amin ya Allah haray kadi mi lanitora do yewtere nden yottingol do nelal ngal tawata ko be wiyetebe be Modi Mamadou Paté tawabe ben ka Gulf wontebe ben ko te New York be tawata yumme mudum feccini juma yontere o hankindo tati nenirabe meden tawbe haray ko sengo New York do woni ko be feccini be surama yalla hinno be yafo o ni haray e inde makko kanko e inde Gulf on yomi yottinge jama on fo noddube be mo ben hiwri mo battane fatunde nden tori mo haray yalla gol kanyum fe imbe ben do wondema o weltani ke on fu be tawata haray waawali humpondirde mudun taw fo haray yon andu ko on goto duaji modon din fu nele modon de ngara hewti duaji modon di yo Allah jabindi sadinara ya weltanama hajja Khadija Gaya sengo almanyum haray do yakitora moja noku kala ko wondon e hore windere den on jarnama Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.